en jetti geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juulene laaɗo men nula emen yettini haydara ngakkinani nulaɗo men mo jamirɗen yen juule e kala saaha en jetti jinnaɓe men nene e baba en jetti sernaɓe men ardiɓe en to diine e ardiɓe en to aada buuɗal yurmede so feri feeñi feeña e nder nde windere moni fof ɗuwo e barke buuɗal yurmede comdigal e ɓatake kala mo somti on ɓatake buuɗal yurmede naftoro ɓatake buuɗal yurmede kala alarba no kewɗen wadde eɗen keewi haalde ko fate gurdam galleji meɗen weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal rendoji men dendagal pelde fulɓe to goni dendagal hettiyankoɓe men jam Allah waale mon sikki ala kala alarba eɗen keewi addude buuɗal yurmede ko fati e gurdam galleji nene ko sukuña ko ɓiɓɓe yumma kaldata en garani ɗo ngam yidde bonnidde walla jalkidde walla bilkiste leñol ngol en gonani ɗo ngam yidde critique de leñol ngol ala yidde men e fandare men ko yidde wallodirde bandiraɓe yidde siftodirde nde won noon jomiraɗo ko noon wi ciftodiri e kala saaha yidde meɗen ko yen gurdameje moƴƴe ko yen gurdameje pewɗe moƴƴinen galleji ɗi moƴƴinen gurdameje ɗe guuren e fijirde e jaleɗe guuren e hurma e teddugal beele so Allah arzigini en ɓesgu ene wona ɓesgu barkingu ko ɗum woni fandare men kono wona yidde critique de walla jalkidde leñol men musidɓe tedduɓe yo Allah dandu en e ɗum ko adi fof eɗen mbasiyo bandiraɓe yo tinno e koye mumen tinnoɗen e koye men tinnoɗen e imenagal meɗen tinnoɗen e diineji meɗen tinnoɗen e pulagu meɗen tinnoɗen e neɗɗagal meɗen tinnoɗen e fuutankagal meɗen nde won noon so neɗɗo wiyama ko pullo walla so neɗɗo wiyama ko fuutanke yo andu o fawama teddedi mawdi nde won noon pulagu ene jogui ko firti ha heewi fuutankagal kadi ene jogui ko firti ha heewi ɗum noon tinoɗen e koye men jiɗodiren e koye men jurmodiren nangodiren jiiɗen kala neɗɗo jiiɗen kala koddiɗo men jiiɗen kala mo gonduɗen hoto gañen hay goto kono nangodiren gonen neɗɗo goto kala jiiɗo en huula en hersa en hormo en musibbam tedduɓe
eɗen mbasiyo yimɓe kadi yo tinno e laaɓal tinnoɗen e laaɓal nde won noon laaɓal woni fof laaɓal galleji laaɓal ɓalli men laaɓal comci men ha laaɓal ɓerɗe men fof yo tinno yo lappa fof nder men e boowal men fof yo laap nde won noon ko laaɓal woni pop laaɓal koɗande men laaɓal keblorde meɗen laaɓal cuisine aji meɗen laaɓal kadi magasin aji men ha e boutique aji men musibam tedduɓe nde won noon gueɗe kewɗe ne heeɓe e laaɓal laaɓde fof kadi neɗɗo fof kadi ne foti laaɓde kono no kewmi wiide kadi laaɓal fof kadi ko debbo ɓuri fodde laaɓde nde won noon ko debbo woni fof so debbo laaɓi o laaɓa o laɓɓina galle so debbo laaɓi o laaɓa o laɓɓina gandanɗa hoore maɗa baaba galle so debbo laaɓi o laaɓa o laɓɓina sukaɓe musidɓe tedduɓe mbiɗen kala alarba eɗen keewi haalde ko fati e gurdam galleji eɗen mbasiyo bandiraɓe men eɗen mbasiyo dendagal leñolngol pop yen tinno e dewle men moƴƴinen dewle men pewnen dewle ɗe nde wonno neɗɗo ha tengti e gorko ala engagement mo ƴettata walla ala projet gurdam mo ƴettata ko fotino dewgal sabu so eɗen teski hayto banggue événement ji woni cérémonie ji eɗen gandi projet ji gurdam neɗɗo ɗi heewi wadde ɗi heewi ƴettude ala ko fotino dewgal teddude sabu en jii neɗɗo ne heblono duuɓi e kitali en jii neɗɗo waɗa économie duuɓi 5 duuɓi 6 ɓe ha duuɓi 10 no doole poddi enen dendina ɓe henne kada koye mumen ñamde ɓe ne kada e koye mumen yarde ha ɗum ɗita ɓe ene calo walde to ɗaati ɓe ene calo ñamde ko safi ko jomum dañi fof no joña banggue ene haɗa hoore mum saaha ha wooda ko dañi nde won noon ene andi fuɗɗima yontude so nden yonti so jomum parani en ji saaha ko yummiraɓe ha bandiraɓe rewɓe ko ɓe hen logguitta kotono mumen ko ɓe hen kabbitta ñobbon mumen itta cuɗari men enen jeeyoya ɓe hen kene kumta jawkal mumen kuminokal darikal enen jeeyoya enen ndendina no oɗo ɓiɗɗo gorko natiri hoɗande musidɓe tedduɓe en jii ko bandiraɓe fof ko famille fof e hoddiɓe fof kañum en garata moni fof waɗa jungo e poos wooda ko yaltini adda ballal muɗum ndekki en gandi ko événement ɓurɗo mawnude ko cérémonie ɓurɗo mawnude ko gandanɗa hoore maɗa ko projet ɓurɗo mawnude mo neɗɗo natata ɗum noon ɓuuri noƴƴude ko so neɗɗo naata hen yo natiri hen gonga so neɗɗo naata hen yo natiri hen pellital so neɗɗo naata hen yo natiri hen musidɓe tedduɓe gilli dewgal no mbiɗen ni way kono huɓere dewgal way kono bâtiment gonɗo e mahede so tawi noon a yiɗi made bâtiment maɗa musidɓe tedduɓe il faut que fondement o feewa woni gorodi so fondement o feewi o ñaaki fengiɗani waɗama hen ko foti waɗede musidɓe tedduɓe ɓaale ɓooyani ɓaɗa jalta
so ɓale jalti ɓooyaani soyne to woɗɗi ɓooyaani huɓeere nde worte ko jiɗɗa fof pawa dow mayre ko jiɗɗa fof ŋabbina dow mayre musidɓe tedduɓe so tawi fondement moƴƴani hay sinno ɓale jalti ɓooyata jiya huɓeere ma waɗa geɓi ɓooyata jiya ɓale ndiwa ɓooyata jiya waɗa eeɓi ɓooyata jiya wiyande ɗo huɓeere sirani hodde mani sare naki deyana addi ɗum ko huɓeere nde fawdaki e dow gonga dewgal nde ko ni musidɓe tedduɓe noon yo yimɓe tinno ko woni fondement dewgal ko adi fof ko pellital ko woni fondement dewgal ko adi fof ko gilli ɗi kadi so ronkaka so dañama yo won banggueji ɗi fof woni recto verso walla vice versa nde won noon gilli ɓuuri moƴƴude ko gilli yo won banggueji ɗi kala ya taw debbo ene yiɗi ya taw gorko ene yiɗi hay sino noon ko dewgal enɗam nde won noon en jii dewle enɗam en jii ɓiɓɓe yumma ne ndesdiri en jiiɓe yummiraɓe mumen goni funeɓe ne ndesdiri en jii ɓiɓɓe baba ne ndesdiri saaha kadi eɗen jiiya eɓe ndesdira e dow gilli nde won noon gilli ko Allah addata gilli koye ɓernde wonata gilli ene naata e neɗɗo kala ɗum noon musidɓe tedduɓe hayso ko ɓi nene maɗa so tawi kay a felliti aɗa naata engagement dewgal hakkude moɗon ene moƴƴi jodde ɗon yewtidon namdodiron so tawi moni moon fof ne yiiɗi keddiɗo o hay sinno jinnaɓe ne mbaɗa hen juuɗe mumen kono ene moƴƴi an gorko kollira debbo aɗa yiɗi an debbo kollira gorko aɗa yiɗi musidɓe tedduɓe son gondi gondon dow gonga gondon dow peewal gondon dow gilli gondon dow korsa gondon dow gandanɗa hoore maɗa jurum nde won noon dewgal ngal ala jurum wona dewgal ngal ala gilli wona dewgal ngal ala kaldigal wona dewgal dewgal to gonga tawaka wona dewgal musibam tedduɓe so ɗum ɓenni toɓɓere jiɗɗen haalde hannde ma en nayroto banggue nawligu saabu en jii hannde caɗele kewɗe ene tawe to banggue nawligu gara e galle ɓeewolɓe saaha ko nawlirɓe jomum kala nde dawi oɗo gorko kala nde dawi ɓernde makko ko dari omo kala nde téléphone soni walla kala o yi neɗɗo ne faye makko ɓernde daro o miijoto maaro ko noddaɗo yo ar galle makko nana wardira yo ar suddi makko nana cippira kala galleji waɗi galleji kala to bertiɗa ma taw hoddiɓe ne tolni ma taw hoddiɓe ne ceernda saaha hoddiɓe ceernda ha ganda e jomumen ha mbatta hankkadi hayso yi jomum ene dugda wayata ɗumen koto bulo waye hammi natti wonde haajuju men tellement ko dukoji e kareli hakkude mabɓe ɓurti musidɓe tedduɓe tinnoɗen e nawligaji ɗi nde wonnoon no kewɗen wiide nawligu ko hunde gandanɗa hoore maɗa daguinide to banggue meɗen ko hunde nde diine men islam harminani walla yamiri nde wonnoon nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam omo haala omo wiya yomo yiɗi ko leñol makko janggo e jaam ya taw so yimɓe darima ko leñol makko ɓuuri hewde e nawligu kadi eɗen gandi hande rewɓe ne keewi musidɓe tedduɓe kono kadi yo nawligu ngu won dow gonga yo nawligu won dow hattandi so tawi aɗa jogui joom suudu maɗa oɗon jiɗodiri aɗa jogui moyen aɗa jogui hattani aɗa wawani hoore maɗa musidɓe tedduɓe aɗa watti nawlirde nawligo fotani wonde tan bandam nawlirimi nawliri walla nawligo fotani wonde tan ko wiyete coup de foudre a tinani a maya a tinani a matani
ha debbo wirtimama a yi debbo a jarribima muɗum joni joni oɗo debbo mami heɓa mo aɗa andi fijide wawata wonde hakkude mon mbiya démarche uji hokku aɗa ƴeewa nawlirde oɗo debbo musidɓe tedduɓe nawligu musidɓe tedduɓe no neɗɗo jooɗoto waɗa projet ji dewgal muɗum ko noon kadi foti jooɗade so tawi miijo micco so tawi ene jogui condition so tawi on debbo gadanomo joguineɗa beele condition ngaji muɗum ne timmi beele aɗa wawani hoore maɗa an gorko beele aɗa wawani on debbo beele aɗa wawani ɓesgu maɗa beele aɗa hattani ñamminde ɓe beele aɗa hattani safrude ɓe beele aɗa hattani holtidde ɓe nde mbiya aɗa ballo suka debbo goɗɗo walla nawligu musidɓe tedduɓe so tawi kadi ɗum felliti nawligu neɗɗo fotani addude debbo pour fiirude joom suudu muɗum nawligaji kewɗi en jii nawligaji kewɗi en teskima ko oɗo debbo keɓa oɗo debbo gaddira oɗo debbo tawa ala ko gaddirɗamo so wona yidde fiirude e oɗo debbo jaaha an gorko kuccita e debbo mo jiɗɗa nawlirde kalda e muɗum gila e ƴamal aɗa bonnita joom suudu ma jeewo aɗa bonnita yummum sukaɓe maɗa aɗa bonnita oɗo debbo mo gurduɗa gila hanki gila ala haydara gila a wawana hoore maɗa gila a ɗannaki walla gila nde ɗanniɗa a wawana hoorema haydara musidɓe tedduɓe ene muñanma ene wondi e maɗa ene suurma ene suuranma jinnaɓe maɗa so tawi kay ala ko heddi on debbo ala ko joɓanata ɗum so wona nawligu walla ala ko jiɗɗa so wona nawligu ene muñanma aɗa ɗanni Amérique aɗa ɗanni France walla aɗa yeehi Afrique central aɗa waɗi toon duuɓi jeeɗiɗi aɗa waɗi toon duuɓi sappo nde nawlirta ɗum nde ko cukalel toksel haydara anda a dawlima a yeehi a resi ɗum a yeehi a ɗacci ɗum e galle a ɗacciɗi ɗum e esiraɓe a ɗacciɗi ɗum e ƴeekiraɓe ko kuddi ko ƴettoje ko malli a ɗacciɗi ɗum gandanɗa hoore maɗa e surgaji wuuro a ɗacciɗi ɗum e sagataɓe wuuro e kala saaha ko tentatif uji e kala saaha gandanɗa hoore maɗa ko ɓeene ƴeewiri ɗum fijirde e kala saaha ko ɓeene ƴeewiri ɗum bonande ene muñiri Allah ene nanganma hoore muɗum ene reeni hoore mum duuɓe kitali musidɓe tedduɓe gila to wonno cukalel ha cukaku mum yeehi mangu naati gila to wonno gandanɗa hoore maɗa joɗɗo ha mbadi yeehi mangu naati musidɓe tedduɓe ene muñanma ene muñan jinnaɓe maɗa aɗa waɗi ɗum e galle saaha ko téléphone saaha niwal hen ganda hayto worɓe goni musidɓe tedduɓe so tawi a arti aɗa jaaƴi holko poɗɗa foof waɗande ko adi foof holko poɗɗa waɗande ɗum poɗɗa ko yettude Allah jetta ɗum ñaagoɗa ɗum yafuya gandina ɗum gandanɗa hoore maɗa a weltima e gueɗe muɗum ñagonoɗa ɗum yafuya ñaganoɗa ɗum Allah duwanoɗa ɗum saabu aɗa wawno artude tawa holko naati caggal muɗum aɗa wawno artu caggal maɗa namdo ceergal aɗa wawno artude tawa natti wawde wondude e nene ma faati galle mumen aɗa wawno artude tawa haaldata e nene ma walla haaldata e gandanɗa hoore maɗa miñi en e mawni en kono ala arti a tawi ɗum ne reeni ene renanma jinnaɓe maɗa ene renanma jawkal maɗa ene renanma ɓesguyal maɗa ene renanma hoorema e hoore muɗum ha yettima musidɓe tedduɓe holko poɗɗa wadde ko wona wiide aɗa yaaha aɗa ƴeewoya debbo goɗɗo tawa kadi on debbo mo jaadata gaddoyta ko yaade critique de oɗo debbo nde wonnoon heewi hande to gorko so jooɗi yeeso debbo o debbo mo yiɗi nawlirde o wona e bonnidde o wona e critique de o wona e jalkidde joom suudu makko jeewo ɗum wona debbo o wawa defte o wawa wuppude o wawa lelde o wawa ala laaɓal o ko huywere o ko ɓocconde o wawa jaɓɓade hoɓɓe o wawa ɗumninde musidɓe tedduɓe critique a joom suudu maɗa tawa ko ɓuuri hen hewde ko fenade bonnita joom suudu maɗa yeeso oɗo debbo mo jiɗɗa addude musidɓe tedduɓe on debbo no so felliti nadde e maɗa ɓaade he ko huywere
sabu so debbo wona huywere gorko ene resodiri e joom suudu mum duuɓi e kitali yiima hande jooɗo e yeeso maɗa ene bonnita debbo joom suudu muɗum ene jalkisa ɗum ene malla ɗum musidɓe tedduɓe so tawi annene a sikki an debbo ko fayide maɗa walla ko fulla maɗa a ƴeewani o debbo gorko janggone omo wawi critiquedema janggone omo wawi gandanɗa hoore maɗa jalkisdema banggue goɗɗo a naati hen eɗen gandi ko huywaragal debbo fotani jabde gorko kirtikowo joom suudu muɗum e ngan saga no mbiɗen so on debbo felliti nadde e ngal dewgal o ara e galle o addata e galle komo huuti debbo jeewo o addata e galle komo gandanɗa hoore maɗa omo andi poyŋaji faible oɗo debbo jeewo gonɗoɗo e galle o addata e galle ko ittu ɗum ha laaɓa o addata e galle so ronkani ko riwde on debbo walla haysino o riwani on debbo yo eggin hakkille gorko o ha laaɓa arta emo gandanɗa hoore maɗa musidɓe tedduɓe yo hakkille gorko arte makko ha laaɓa ɗum noon musidɓe tedduɓe yo Allah dandu ene ɗum so gorko artine yiiɗi nawlirde so tawi wol condition ene wan maɗa foti nawlirde huccide joom suudu maɗa jeewo kalana ɗum mbiya min de komi jiɗɗo nawlirde nawligu c'est pas interdit nawligu harmani nawligu haɗaka nawligu ene yamira mbaɗa jogui mbaɗa wawani hooram haydara mi hawanakima kono noon de minnene mbaɗa yiiɗi ɓeydu torade mbaɗa yiiɗi ƴewde goɗɗo mo ɓeydu torimi mbaɗa yiiɗi dañde ɓesgu mbaɗa yiiɗi ƴewde ɓikkon goron mbaɗa yiiɗi ƴewde ɓikkon ndewon walla mbaɗa yiiɗi ƴewde ɓesgu mbaɗa yiiɗi ɓeydu torade kalda e jomum so tawi wol goɗɗo mo jiiɗa aɗa yiɗi ɗum so tawi kay gandanɗa hoore maɗa a wawi wadde convaincre joom suudu maɗa jeewo aɗa wawi janggo e jaam ni hay so tawi wol mo jiiɗa aɗa wawi haalande ɗum nde wonnoon kamɓe rewɓe ɓe gandodiri so tawi kako gonga pellital makko omo wawi wiidema one moƴƴi walla o moƴƴani walla so ɗum foof ala haysa wawani disdirde e makko so tawi kay ala ko heddi so wona a yii a yiɗini hoore maɗa musidɓe tedduɓe ene musi ɓattuɗa joom suudu maɗa jeewo kalana ɗum gandina ɗum min dewol mo jiimi min dewol mo kaldumi min dewol mo pamodirmi e baɗɗami ni noon aljuma walla baɗɗami ni alkamisa somin juuli takkusan komin humanteɓe kono hande 90% e nawligaji rewɓe jewɓe tinta a tintade woni suudu maɗa ha rewɓe garane murni ha ɓe nodduma téléphone ngaji ne duwanama tawa a tinani a matani ɓe hen saaha ene cowi ɓe hen hande feccere yimɓe ne gonde tension ngaji feccere rewɓe hande ne mbaɗa crise aji jomum heddo feccere rewɓe hande nana keeɓi rafiji nana e mumen tawa ɗi rafiji keeɓi rafiji ki koye ɗi nouvelle aji ɗi nani a tinani a matani ha bande walla sehilma nodduma téléphone wima joom galle ma humanama walla ha waɗa ɓattiɗoma nodduma téléphone eminen jooɗi hande ko kumal joom galle maɗa musidɓe tedduɓe saaha ni rewɓeɓe worɓeɓe eɓe kumdene e sehil maɗa mo pijjanoɗa mo jaltanoɗa e kala saaha garannoɗo galle moon ene wetanma e kala saaha mo kaɓitanoɗa ko ñobbel maɗa aɗa ittanɗo men hunde aɗa rokka ɗum e kala saaha mo dokkanoɗa sabunde e kala saaha mo ittanoɗa kala dokka ɗum e kala saaha mo ittanoɗa comcol walla sehil kake maɗa dokka ɗum aɗa miijo ko sehil maɗa tawa musidɓe tedduɓe ala ko aranno so wona urnade hunduko maɗa eɗen kewi wiide yoga e yimɓe ne mbima ya wurtu dongal maɗa tawa jiiɗi andude holko dondiɗa musidɓe tedduɓe donc jomum heɓa hen choc heɓa hen mette heɓa hen rafi jiiya jomum ne seeɗo jiiya jomum gasa ha laaɓa wiye ko kiram o wondi wiye ko puynam o wondi wiye ko ɗayɗo ala taw ko choc heeɓimo musidɓe tedduɓe walla choc noon ne hemma ummitade hen weeɓani ko ɗum jiiya jomum ne gasa jomum ne seeɗo jomum hankkadi e wayata kono leggal moƴgal ni ene moƴƴira nder musidɓe tedduɓe ɗum noon bandiraɓe battenen hakkillaji dewgal nawligu ko hunde daguide kono yo won dow gonga yo won dow peewal so tawi an gorko a nawliri a yi joom suudu maɗa jeewo yummum sukaɓe maɗa walla ni hay sinno on dañjani mo gurduɗa duuɓi e kitali ala ko majji e gurdam maɗa ene muñanma ala foof ko yiyani tampere e mette e galle maɗa ene muñanma musidɓe tedduɓe so tawi ala ko heddi so wona a nawliri neɗɗo fof hay goto yiiɗa nawlirede hay debbo goto yiiɗa nawlirede so wona ɓuura doole so tawi a tinni a nawlira a tawi a nawliri ɓatto joom suudu ma jeewo
jaba gandanɗa hoore maɗa jaba furede jaba gandanɗa hoore maɗa tumminede ƴeewa maslude ƴeewa tefde ƴeewa ñagade ƴeewa sammude jomum ganda jomum woni koye musalla ƴeewa musidɓe tedduɓe jammitinade jomum saabu so jii hay mayde so neɗɗo mayirama jinnaɗo mum walla mayirama ɓinguel muɗum ene wona e sunare ene wona e haɓre saabu de gandumi ko Allah rokkunomo guel ɓinguel kono en jomum wona e sunare en jii sehilaɓe makko e bandiraɓe makko gara takko sara makko ene camɓitinomo ene gandanɗa hoore maɗa ene mbiyamo jabru Allah ko Allah rokkunoma ko kañum hefti musidɓe tedduɓe ene sembitina jomum donc an gorko ne so tawi a nawlori ɗen mette gonɗe e debbo takko sara jomum hoto dog jomum hoto haɓa ɗum hoto sekan ɗum takko sara jomum mbawa artirde hakkille mum min mi nawlorani mbaɗa hutima min mi nawlorani mbaɗa añma min mi nawlorani par ce que mi yiɗanima ala pammina jomum so tawi ni ne moti ittu hunde jeena ɗum haydara la ko bonnantuma ittu hunde jeena ɗum gandina debbo jeewo ndembel mo ganduɗa one o ko joom suudam jeewo o ko yummum sukaɓam en mbawa dañjude sukaɓe gonoje mawnum wonoɓe mawnum ɓam kemmigaɓe oɗo ko joom suudam oɗo noon ganda so tawi eɗa yiiɗi guuren gurdam moƴƴam no mbaɗirɗa yam respecté ni ko noon mbaɗirta respecté oɗo musidɓe tedduɓe kala galle garɗon jiiɗon debbo lembel ene yawi debbo jeewo fetor feccu sikki andu ko gorko o ko kañum iɗi yawade debbo jeewo o kala galle garɗon tawɗon debbo lembel ene ƴetta leɗɗe ene waɗa e debbo jeewo gande ko gorko o ko kañum yamiri ɗum yo waɗɗi en gueɗe musidɓe tedduɓe ɗum noon tinnoɗen worɓe respectene rewɓe meɗen respecten teddinen ɓe teddinen rewɓe jewɓe ɓe haysiɗen kursine lembelaji ɗi teddinen jewɓe ɓe hoto jaab jamais gandanɗa hoore maɗa debbo ma lembel ara ene itta hakkille maɗa ara ene naññuma ara ne holluma ka anda ara ha gandanɗa hoore maɗa jaranma woppude galle maɗa jaranma woppude ɓesgu maɗa saaha en jii worɓe salo rewɓe mi resa rewɓe wonɓe tawa koɗani e galle ɓe eggina gorko ha laaɓa natta ñamminde ɓesgu mum natta toppitade debbo mum jeewo hankkadi kala ko dañi nawata koto guel lembel musidɓe tedduɓe lembel e lewru woturu e lebbi ɗiɗi e hitande wotere daña e maɗa ko debbo ma mo gurɗa duuɓi capantati duuɓi nogas heɓani e maɗa musidɓe tedduɓe ko hunde ne fotani wonde ɗum noon tinnoɗen musidɓe tedduɓe hakkude dewgal surtout rewɓe so mbiyama ko nawliraɓe so rewɓe ndendi gorko gande on ndendi arsigaji yo pamodiral won hakkude mon yo gilli won hakkude mon mone mum foof yo yiɗan goɗɗo on gandanɗa hoore maɗa jaam kala ko jiɗanɗa hoorema yiɗan ɗum debbo lembel kala jaam jiɗanɗa hoorema yiɗan ɗum debbo ma jeewo yiɗan ɗum jeewo yiɗan debbo jeewo pijjon jaldon so tawi waɗi kew jaadon so tawi gandanɗa hoore maɗa walla mon mo sellani goɗɗo heɓito keddiɗo to banggue bottari e to banggue ganduɗa hoore maɗa ndefu e to banggue foof sukaɓe moon so neɗɗo ari e galle hoto andu kaari jibini kaari walla kaari jiiɗi ko baba jiiɗa yumma gonon neɗɗo goto pijjon jaldon so gorko ari tawi oɗon pijja oɗon jalda welto hen ɓerde mum ɓuuɓa hen hoddiɓe so jii oɗon pijja oɗon belda welto hen ɓerde mum ɓuuɓa hen nafigueji so gaari jiiɗi sorde hakkude moon caloɗe nafigueji naata hakkude moon caloɗe serdede caloɗe yimɓe ndewon kono ndesaka ngala e dewle jogorani resede ha aduna firto ene col sorta hakkille moon ene bonna hakkillaji moon ene mbima debbo jeewo wima ni debbo lembel wima ni ara yiyata ceerno kaari kay hanke mi yiɗum ga musidɓe tedduɓe ɗum ko bonnude hakkillaji moon ko ñawdude hakkillaji moon hay debbo goto fotani liggade debbo keddiɗo o debbo lembel fotani liggade debbo jeewo fotani liggade debbo lembel musidɓe tedduɓe jiiduɓe gorko kañumen ndendi arsuga rewɓe so mbiyama ko onon ndendi gorko fitti ko onon ndendi arsiga saabu en kaali hay rafiji kewɗi ko banggue infection ngaji kala so gorko heeɓi rafi infection so tawi o heeɓi koye oto debbo ene haasi o raaɓa o ga debbo musidɓe tedduɓe jiiɗan debbo o laaɓal jiɗana ɗum jaam jiɗana ɗum cellal nde won noon kala ko heeɓimo andu ko an heeɓi guuron gurdam moƴƴam gurdono joom galle moon respect won hakkude moon teddugal won hakkude moon dañon ɓiɓɓe ɓesgu wuurda fijja yiɗodira so yiiɓe rewɓe jiɗodira ɓesgu mumen mbawa yiɗodirde so baba wuurima woodi debbo mo ɓuuri yidde kala debbo mo ɓurɗa yidde
ko on ɓurata yidde ɓesgu mum kala noon mo ɓurɗa yidde ɓesgu mum heddiɓe je yumumen jiɗaka je jiɗaka adda gañgo hakkude sukaɓe an baba galle janggo donkita walla natta e oɗo aduna heddo ɓesgu ma ene wardira heddo ɓesgu ma ne liggodira heddo ɓesgu ma kaldata heddo ɓesgu ma ñamodirta heddo ɓesgu ma yahodirta taw ko an baba walla ko onon yummiraɓe gonno responsable ɗum caloɗen ɗum guure gurdam moƴƴam guurden gurdam moƴƴam guuren dow gonga guuren dow peewal so ɓesgu dañama hen ɓesgu ngu wuura wuurda gurdam moƴƴam wuura e dow peewal musidɓe tedduɓe buuɗal yurmede so feeri feeñi e nde windere moni fof ɗuwo e barke wal joom buuɗal yurmede men hande nayonno koto banggue nawligu ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba kettoki maɗaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on